weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde sugaɓe heblo afrique ayawo tv takkusan yoni ha toon to ndormbos ko on takkusan yoni ha toon to mbañu mboj ha to lopel falo allah bakaw ko on takkusan yoni ha toon to mo Guédow en jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie sarɗoyanke Ghali Diallo waɗi haalande mum gam wiide sarɗoyankoɓe leydi hono Mauritanie yo mbatto haqqille e ɓen jaayaɓe palodade maayo duñoji kay mbaɗi hono yeeso hono joɗorde leyɗele denduɗe Amérique wawde kay ñingde e gueɗe baɗaɗoɗe toon to Palestine to leydi hono Sénégal toon dey ko jaggogol Bougane hono Gueye sarɗiyankoɓe ɓe dawriyankoɓe daɗi hen lang min jaha tan to leydi hono Mali Tchad Cameroun Mozambique RDC Congo leydi hono Tunisie jolam jaddo e leyɗele hono denduɗe Amérique Martinique Liban hara goɗɗe joni joni min jaño e kabaruji ɗi jambitowo ɓandu musoru ɓandu caɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno tuuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Eliman Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ballal danawal kala
ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirola ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboroso ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on famodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani wiyendu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy jiɗɗo heɓdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya ceerno Djiby Sy base mum to kaydi no golla hano hannirta ni so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni yidɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hettiyankoɓe Ayawo TV min gari yettinande moon kabaruji men e ɗemgal Pulaar e ñalawma hannde o mawbare nogas ɗiɗi lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi to nate ɓosoji ɗo ko Saydou Abouba Moli Seyba gorgol taw ɗo e haalirde ko Alsane Oumar Boci gorko mo Sandogo no mbiɗon e gardini hono kabaruji men ɗo ko caɗele guuraɗe gonɗe e pallol dande maayo sarɗiyanke mo leydi hono Mauritanie Ghali Diallo waɗi haalande mum to jakka guendi leydi hono Mauritanie wiide kay sarɗiyankoɓeɓe yo mbadda hono juuɗe e jeybaji mumen mbawa yaltide ɗen koppereje ha mbawa wallude ɓen jayaɓe guila e jawɗele mumen hani ɗen e guese mumen bof gonɗe e nder ndiyam ha mbawa hono yaltinde ɗum o wawi noon wiide noon e nder aldaw leydi hono Mauritanie so tawi noon gueɗe e wona ɗen ene mbaɗe ko nande hono wallude ɓiɓɓe taw ko yimɓe tawe Palestine naɓe yonti taw kadi ko pallol dande maayo ngol ene walle ɓenne kadi yo mbaɗ feere mbawa yaltinde ɗen koppereje ha mbawa wallude hono besgu leydi hono Mauritanie ɗum noon e jayaɓe e ɗiɗo toɓoyi hani e ilemeje ɗo e nder hono leydi hono Mauritanie ɗo ko ene wayno ko Mauritanaɓe ɓen e hono almuɓe taw ko duɗe jaaɓi hatirɗe ko ɓedde hono mbayi hono duñoji mumen e yesso joɗɗorde leydi hono leyɗele dendude Amérique wiide ɗumen kay ko hono to banda Gaza ko watte toon ko kañumen de ɓe jadani hen nde tawno wonde kay ɓe mbi wonde kadi kono leydi leyɗele dendude Amérique ene moggi tigui rigui leydi hono Israël e wadde caɗele gonɗe toon to Jabalia
hani e wawde kono jaggande ɗum junngo ɗum ɗon ɗum waɗi noon e moyen noriya o e oɗo saaha e tampi ko guerre o fuɗɗi gila joweeɗiɗi lewru hono yorkoma ujunnaji ɗen nogas e tati hay oɗo saaha woni haqqe capanɗe nayyi e joyi ujunere e ɓen wasɓe kono pittali mumen toon ɗo ko tararza ene wan tararza ni walimo tararza o kañumni wawi wono yettade ɓen bonniraɓe toon wawde addude kono ballal mum kanko wali o tararza mouhammed wul ahmed mawlud kanko de wa toon ñande alatare ɓennuɗo nde e wawde wiide wonde ɓen kadi toɓo joguiɓe caɗele guila e tooɓo hani to kadi ko ilam toon to el besoul tati taw kadi ko ɗon woni ko chef de lieu mo lig sey ba hono ɗiɗi ɗum noon ko toon o arno ha toon to tekan toon to hodde el garbi to de e werta kono leydi kono muttani ene wayno ɓen jangguinoɓe duule less less ɓe heblo ene waɗa jangguinoɓe taw kadi ko tolno goho ɗiɗi ɗum noon fuɗɗima e nder leydi kono mauritanie ɗum noon men jaaha toon to hodde el garbi taw toon boji oumar baba o wawa haalande men no on e ñalawma o halno fuɗɗori taw kadi uddiri ɗum ko on cukko préfet biyeteɗo hono an ousmane jagorgal kalfinagal ko fate jangde e needi e nder leydi meɗen Mauritanie yuɓɓini tawi ko heblo tawi noon goɗo heblo ko dendagal jangguinoɓe duuɗe lesse lesse tawi ko tolno goho e tolno ɗimmo ene wonde e ɓen ardiɓe duuɗe en nder hen noon en jokkodire goto e tawtoraɓe ma haalan en gueɗe ɗe no jaari. assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moon min ko Souleymane Moussa mbiyetemi ɓurɗo andirede Abou Sy eyyi ono Oumar Baba wini hande ko jagorgal kalpinagal ko fayde gueɗe jangde e needi ene yuɓɓini ñalawmaji taw ñalawmaji ɗi ko heblo ngo ko heblo kala jangguinoɓe tolno goho e tolno ɗiɗi e nder diwanuji Mauritanie ɗi fof no ndiɗorino ɗo noon eko bonni hande ɗum udditiɗo hen e oɗo kikiɗe sanga 3 heures woni waktu tarbijo tawa udditi ɗum ko Hakem Moussaïd biyeteɗo Kane Ousmane an Ousmane ene wondi kadi e maire mo Koboni e halfinaɓe ko faate jangde ko wayno inspecteur uji en hebloɓe ɓe noon heblata ko pour jangguinde ɗiɗo tolnoji ɗiɗi e ɗum ɗo noon waɗi hande koye diwan Mauritanie e foof diwanuji Mauritanie no ndiɗorino ɗo noon e Koboni hande ko ɗum ɗo kewi ɗo henni ko ɗum ɗo noon wonno ko kewno ɗo kadi mi siftimo on tan goɗo heblo mago duumo ko ene tolno e balɗe jeeɗiɗi so hawri welede gueno Mbodj Oumar Baba. Allah jarama hono Mbodj Oumar Baba gollema jooɗi hono peewi ene wayno toon ko an uddi kumpital men e ɗemgal pular ɗo e nder leydi kono Mauritanie jaɓaten ko leydi kono Sénégal ene wayno toon dey hande ko yardata kafir ko jaggugol on biyeteɗo kono sarɗiyanke Bougane Gueye Dany jagganoɗo toon heɗo diwan kono Bakel ɗum noon ene wayno ko ñande hono altinare no gasi golle wuro yorkoma o fono arde toon toon to procureur mo Tambacounda o wawa kay hono notade wono wiyeyde wono hujjanke makko hono El Hadji ono Diouf no mbiruɗen ɗum noon e habaruji men hono jawtuɗi fodde kay temedere tepanɗe jeegom e yimɓe jeenayo ɓen yinnoɓe ɗannade suuɗolu nanggama kay diman tawde ko Saint Louis ɗum noon ene wayno dey kamɓe dey ɓe mbawi kadi hono jagguede toon go foof ma waw kadi hono ƴeewede loxe kañum dey halko woni caggal ɗum wawa kadi kono nawtetede kañum to ummino ko fatti noon e jaggugol Bougane o ene wayno kewɓe e sarɗiyankoɓe ɓe ko nande Amadou Ba en men ɗo wonde kono gardiɗo hono jaggoɗɗo leydi kono Sénégal kañumen foof joguima hono mettere e gam kay e wiide no jagguirani dey ala ko jaadi hen ene ponno yaade ha toon to Madina Gounass jaɓɓone toon Amadou Samba Lo kono noon ene wayno dey ene keɓanimo e ñalawma hande o ene mbiya tan o jaam tan jagguimo toon ɗum noon en caggal ɗum ko to leydi hono Mali kono paɗen leydi hono Mali dey ene wayno toon ene wayno toɓoji ɗi ha leydi ilamaji ɗe waɗima won capanɗe jeetoɗo e yimɓe nayo ɓen ruttuɓe no jomumen e ɗeɗon hono caɗele nde tawno wonde ene wanno hono comité taw ko interministériel wawi hono tambade hono ɗen gueɗe kala kadi bonniraɓe ɓe guila noon 19 lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ene wayno nde ɓe ɓi ma won temedere e capanɗe joyo ujunere neɗɗo kañumen dey ene jogui hono caɗele ni tawde ko ɗo koɗi nde tawno wonde ndiyam ɗam nawi ko ɓuuri hen hewde ɗo ko leydi kono Tchad leydi Tchad ene wayno taw ko landa lundiyanke wiyete kono transformateur taw ko on lundiyanke success masra kanko dey o wi wonde o haali haalande makko e wotoji mabɓe baɗoji ko fatte suɓade sarɗiyankoɓeɓe hani taw ko wotoji taw ko local ɗi no gasa jeenayyi décembre garowɗo o kanko dey men
men aɗa wonde jagorgal toon kadi o waɗi ƴami e ardade kono leydi ndi ɗum noon ɗum wi wonde o heewa o tawtaki caggal ko haali noon e taw kadi ko manditade mabɓe ñen taw ko hitande ɗiɗiɓere e komi mbiyata taw kadi ko jeudi noir ko ɗum noon o wawi wadde nde ɗo haalante Cameroun toon dey ene wayno ko gardiɗo hono leydi ndi Paul Biya janoɗo kay safroyade kañum tigui kono arti e nder leydi ndi nogasi goo lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogasi nayyi o wawi hono jaɓɓede toon kanko noon ɓoyata o wawa kadi dañde duuɓi makko capanɗe jeenayyi e ɗiɗi kanko woni ko ɓuuri mawnude kadi e ɓen ardiɓe hono leyɗele taw kadi ko Afrique RDC Congo toon dey ene wayno dey toon to banggue funnague hono leydi ndi rebelle en noddirɓe M23 taw noon woni caggal mabɓe ko Rwanda ɓe mbawi kay ñande alatare nogas lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi kamɓe de ɓe mbawi kadi wadde toon e janguji to banggue rewo kiwu e waɗi toon combat ji musɗi no fewi ɗum noon ene wayno toon ko to banggue kadi wasalade ɓe mbi wonde toon ɓe mbawi kono jaggude toon taw kadi ko wuuro toon caggal noon nde ɓe nannirlo e wiide kay aɓe dartira hono jeyɗe ɗi ko nogas lewru taw kadi ko nayyi lewru août ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ɓe mbino wonde aɓe dartira ono taw kadi ko jeyɗe ɗi Mozambique to dey ene wayno ko police wawi rewtude ɓen yinnoɓe seppude e taw kadi ko e nder taw toon Maputo taw ko on lundiɗo kono laamu ngu taw ko Venancio o Mandlane ɓe mbawi kadi wono rewtude wen caggal ɗum no wi wonde alay saago ɓe mbaɗa taw kadi ko grève nde tawno wonde ɓe jadani eko ardiɓe hon leydi ɗi mbaɗata ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe mbaɗa ko haydara kadi ala ko feewi hen nde tawno wonde kadi e caggal yimɓe ɗiɗo taw kadi ko lundiɓe mbarama ko ɓoyani koye Tunisie Kassi Saïed waɗi kañumne ñande altinare nogas go lewru hono yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi wawi kadi arde e yesso saɗɗiyankoɓe leydi hon Tunisie e wonde kay e fiile ɗum lefol laamu manda muɗɗiɗomo nde tawno wonde wotitima ɓennuɗe o dañi ma won capanɗe jeenayyi piccal capanɗe jeegoɓe e jeenayyi e nder temedere daaɗe e ɗum noon ɗon to joolama jaɓeri paɗen ko leydi hono Français Emmanuel Macron kanko dey o ñande altinare nogas e goho lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi kanko noon o wi caggal nde toon référendum banno toon to Voltami ha ɓe mbi wonde eyi e ɗum noon o wi wonde leydi hono France ene jagguidiɓe hono junggo ma yaade mabɓe e koɓe jogori waɗoyde ko ɗo ko to leyɗele denduɗe toon Amérique e woteji mabɓe mbaɗoyji toon ɗi ene wayno Kamala Harris wonde Donald Trump joyo gabbima e mabɓe e ɗum noon ene jeeya e ɓen joyo taw kadi ko Gilles Esten ene wayno ko écologiste kadi ko pro palestinienne ene wayno noon kanko noon so tawi noon o are e lamba ka mo waw ko ni ko bonnande wona ɓen kono démocrate ni kono wasata o ɓeydana taw ko les républicain Martinique toon dey ene wayno ko couvre feu waɗa toon ɓeyda ha nogas jettati lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Liban ko famɗi ko foof dey ene wayno taw kadi ko ma won yimɓe taw kadi ko sappo e joyo e taw ko ɗiɗi frappe uji bonnade toon ene wayno dey less taw kadi ko banggue worgo Beyrouth ene wayno ɓen juɓɓama pittale mumen wonno ko ñande altinare nogas ko lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi gasi ha laaɓi bandiraɓe musidɓe kettoɗon ko Ayawo TV to nate ɓotoɓe to ko Saydou Abouba ko ene ponno jokkodire e Amasamba Lo e heɓaki e ñalawma hande o tawɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbocci gorko mo sardogo yo jaam jogomi jogomon.